Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare hande ko ñalawma talata nogas jeena e lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moɗon ndemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawde guiɗoɗen en ko toon to Washington ɗum noon ko ƴeewen kadi hono toon to congrès hono kanko avocat mo Donald Trump suuɓi yo won juge cour d'appel en wayno waɗama confirmé ma en jaa toon kadi toon to New York duttoɗen ƴeewen pellugol bangol toon hanki ɗum noon ƴeewen kadi ko haala e makko kanko pellunoɗo e kanko kadi pourquoi holko woni sababu omo yahata omo fella yimɓe ma en dutto to Washington cakkitorɗen ko fati habaruji États-Unis no kanko Donald Trump o arti toon to Washington kono ene wayno ha hannde ko dogatno hoto haali kono en continue haalede ko fati Epstein ɗum noon kadi won haalluji ɗi moƴƴani ɗo kanko hoore makko o haali hannde kadi hawnaki no ɓeydanamo caɗele habaruji men international ko toon to Benin ko titugol joguiɗen toon hono kamɓe kadi leydi Benin ene wayno ɓe dokki hannde hono ñande samedi de hono kanko biyeteɗo gujjimowo américaine biyeteɗo Sierra nationalité mañƴe holko woni sababu muɗum caggal mumen jokkodiri hono Mamadou Samba Diallo rokka en habaruji patuɗe e weeyo toon to Mauritanie ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu e détails muɗum joni joni siftinno on tan hannde ko talata nogas jeena e lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi ma en gartu joni joni radio Juillet sare international dole lingu gondia kono dole radio Juillet sare ko hettiyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Juillet sare international jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Juillet international gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Juillet international wonandi joguiɓe publicité jokkodir eya radio Juillet international caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Juillet international bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jamhira mon ko adi foof ene wayno ko rentinde toon to duuɗi gonɗe banggue hirnangue Amérique ɗum noon ko toon to Alaska e Hawaii ene wayno koko dentina oɗo saha joni wonde ko leydi yerɓino toon to e nder gueji gonɗo e saraji ɗiɗon en kadi ene wayno ko hawnaki bempeƴe mawɗe ma jaltu kadi hawnaki ma natoyi toon to nokkuji koɗaɗi ko mbiyata tsunami ɗum noon ene wayno ko ɗum woni ko haalata oɗo saha joni toon to télévision ngaji Amérique foof wonde ko tsunami ma jogora addude ndiyam kewɗam e puis ndiyam ɗam kadi ma monta toon to yimɓe koɗi sibabu nde leydi jeeruɓugol muɗum toon to hakkude gueyi habaruji men guiɗoɗen d' abord ko toon to Washington hono kanko biyeteɗo Emile Bove goto e avocat ji Donald Trump en ɗum wonde Donald Trump ñaweten toon to New York kalis mo ganduɗa kanko jaaɗo hakkude makko e oɗo suka debbo ko mbiyata hajmani ene wayno ko kanko Donald Trump kadi toɓɓino pour yo won yoɓe mbaɗɗum juge gonɗo toon to cour d'appel ene wayno kamɓe républicain ji ɓe mbawi confirmude mo hannde ɗum noon ne wayno ko woto woni ko 50 contre 49 ɗum ɗo fof noon kamɓe démocrate en e wonde républicain ji mbino wonde ko confirmation makko fotani wadde oɗo saha saabu won neɗɗo jaltuɗo ene haala no wiya wonde ko kanko Emile Bove won haaluji bonɗi ɗi o haali surtout yenno contre ñawoɓe nde ordre uji makko cala surtout yenne nde ɓe nawata yimɓe toon to El Salvador donc hannde tugnade article mo Appa News haali hono kanko Emile Bove o meeɗi wonde procureur toon to district New York nokku maɓɓe gonɗo banggue worgo ene wayno kadi kanko hoore makko ene wayno démocrate ni ko kaalata oɗo ko laamu Donald Trump ko ari ko kanko woni sababu hono kanko Eric Adam maire mo New York gueɗe ɗe takkanoo ko fati corruption kamɓe Donald Trump ene wayno ɓe jaafi ɗum ene wayno kadi omo takka wonde ko ndew ari nde ne yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa procureur ji gonɗoɗi toon to département justice enquêtannoɓe ko fati ɓeɗo henne temedde yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji Donald Trump yannoɓe toon to congrès ko kanko yamiri ɗiɗon procureur uji doole hen yo ceek e doole hen kadi yo enquête saabu e wiide makko kanko Emile Bove ɓeɗo ko enquête ko henno wona fotani enquête ɗum
kanko Emil Bow kadi woni takkino FBI o wi wonde ko FBI ɗoftakimo ande sali rokkudemo yimɓe ɓe ngannduɗa en kala wonnoɓe enquêtannoɓe toon to banggue FBI enquêtannoɓe ko fate en jangol bangol toon to ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗi nogasi goo ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe démocrate en ene wayno ko nde affaire makko fuɗɗi addede toon to Sénat kamɓe fof ɓe jaltino pour salade wonde ko mbiyata hearing ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo woto waɗi hannde wonde ene wayno ko confirme mo kanko Emil Bof yo won ñaawowo toon to cour d'appel ɗum ɗon noon siftindon tan oɗon poste kadi ko poste ha ɗo e koyedde mayde makko ko hen illa wela ummi hen walla mayɗitimo hen ala ko ittamo hen ɗum noon ene wayno ko kanko Emil Bof ene wayno confirmama pour wonde juge cour d'appel ko wawi wonde fof kanko Emil Bof ene wayno o confirmama hannde toon to Sénat voɗo o yaari ko 50 contre 49 habaruji men toon to New York ko siftindon tan hanki ñalawma walla hanki kikiɗe hedde 6h30 no neɗɗo goto arino toon lawol mana tan ɗum noon ko hakkude lawol gongol peltowol 51 e lawol 52 o wari toon huuɓere ɗum noon ko huuɓere ganduɗa woni toon ko direction NFL noon ko fedde mabɓe kamɓe waɗoɓe football américain gon toon donc hande tungade hande ko kamɓe FBI kamɓe kadi police mo New York ɓe tawi makko kanko ko Shane Tamura caggal nde ɓe tawi o maayi wonde koɓe tawi kayit mo windi waɗi ɗum e poste makko ene woni ko feli ko wonde ko kamɓe NFL ɓe kalani gonga sibabude gañanɗe kamɓe ɓeɗo yimɓe waɗoɓe football américain dañata koye mumen saabu kanko hoore makko mo jogui probléme uji haqqille mo jogui probléme wawde wurde gurdam makko no yiɗiri sibabude gañanɗe ɗe o dañño e ndendu jot football nde ko wawi wonde fof e police ko yaltinande mbi wonde ko anni makko ko yaade ɓeɗon to goni e ndeɗon huuɓere ɗum noon ko NFL o wara ɗumen e wiide police hannde koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko hoore makko o waɗ erreur o ƴefti ascenseur taw wona oɗon nokku fayi ɗum waɗi donc ɗum woni o dañani yettade toon to ɓeɗo NFL gonto ko wawi wonde fof o wari policier goto o wari kadi sécurité garde gonno toon goto o wawi ganji kadi neɗɗo goto liggotono NFL kono on kam no mayani donc o yiita hannde tan en wani ko kanko o wari yimɓe nayata ko civil en o wari policier kadi mo ganduɗa en kañum hoore mum wonani o service oɗon saaha ko jaaro e duuɓi 36 taw ala ni ko nawi ɗum e kanko ko woytoto ko ɓe mbawi ankidde gurdam makko kanko ko Shane Tamura e surtout en oɗo dumundu foof haysinde ko toon to Las Vegas o meeɗi jogade kadi licence pour wawde liggodade yimɓe waɗoɓe enquête ko nana en wayno ko oɗo licence dumundu muɗum gasino o huɓɓi oto makko ko toon to Las Vegas faade toon to New York ko hanki à partir de 6h30 o fuɗɗinade nder huɓɓere omo fella yimɓe ha hande toon to Washington hono kanko Donald Trump caggal nde wartini hande o wawino kadi hojjude journaliste uji tumnade hande e janiyankoɓe kaali ala wi wonde koye nder kitale ɓennuɗi hono kanko Epstein mo arano toon to Mar-a-Lago ɗum noon ko nokku makko mo jogui toon kanko Donald Trump nokku kadi mo ganduɗa en o sukaɓe rewɓe gon toon e ko liggoto koye salon ngaji ɓosgol o wi wonde ene wayno ko kanko Epstein o wujji toon sukaɓe rewɓe taw koye mineur uji ɗum noon o wi kanko Donald Trump o wi nden o welaka ɗum ɗon o haali Epstein ɓeɗo liggonto ko kanko e ɗum noon kadi o fotano wadde ɗum ɗo fof noon wonande kadi janiyankoɓe wonande kadi yimɓe ɓe loskotoɓe ko fate ko ƴewde d'abord est ce que kanko omo jogui droit ligginde sukaɓe jettaki 16 yamirde kadi walla neɗɗo kadi liggotoɗe walla mo wiyata sehil makko addu kadi ɓeɗon taw kañumen koye mumen ene mbawa wondude makko kanko Epstein taw kadi ko mineur uji ɗum ko caɗele mawɗe oɗon suka debbo noon mo haali hono kanko Donald Trump o wi Epstein wujji ɗum ene wayno kañum hoore mum haali nder hitande ujunnaji 219 haalino wi wonde ko ene wayno ko kanko Ghislaine Maxwell ko kanko embauche no ɗum toon to Mar-a-Lago ene yo o watta ɓosde hono Epstein kanko Donald Trump jagol makko toon to Écosse addanani oɗo dossier nattude haalede e kadi ñande fof hunde ne ɓeydo yaltude kanko Ghislaine Maxwell ne wayno ko wi d'abord so tawi omo felicité mo ara toon to congrès omo huccita e député alay sago ɓe dokkamo ko wiyete immunité ɗum noon on saha joni sibabude kamɓe républicain ji e wona maɓe kadi yiɗɓe ɓe jiiɗa ni hono dande makko sibabude yidde protégé Donald Trump ene wayno ɓe calima oɗon immunité ko wawi wonde fof ɓene continue wadde négocier avocat ji makko kanko Ghislaine Maxwell e kamɓe kadi toon to congrès Ghislaine Maxwell ha hande kadi sifti noon no wiri o wi wonde komo yiɗi arde toon to congrès o yiɗi settade won gueɗe kewɗe ɗe o jogui
ko fate en Jeffrey Epstein omo yiɗi haalde ɗum kono yiɗa haalde ɗum toon to prison to woni so o yiɗa haalde ɗum e avocat ji Donald Trump o yiɗi ko haalde ɗum ko yeeso congrès nden mo haal gon kono il faut ko dañ immunité ɗum noon immunité ko firti wonde ko kanko hoore makko ko sokono ko ɗum yaafe e kadi kala crime mo ngannduɗaa ene mo takka ɗum kadi yaafe kono oɗo sahaa jooni kamɓe républicain ji tawde kamɓe ɓuri heewde keewal toon suudu représentant ji e toon to Sénat koɓe saliɓe ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko hannde affaire o nan ɓeydo mawnude hannde habaruji men international toon to Mauritanie tuuɓoji mbaɗino e balɗe ɓennuɗe ɗum noon ma en jokkodire Mamadou Samba Diallo rédacteur en chef radio Juillet Sare gonnan en toon to Guidima wawa rokkude en kadi détails ɗiɗo tuuɓoji Mamadou Samba Diallo bisimilla e nder wiide fedde toppitinde ko fati e ɓeto weeyo kam e toɓoji to jagorgal gueɗe nder nderije leydi jaccingol laamuji e ƴellitare duminde gendi Mauritanie toɓoji mbaɗi e nder nogas nayi waktuji jawtuɗi tawi koni sifri to diwan hawdu sharqi to timbedara te keyla capantate joyi to basikunu te fasala ko jeetati te kalbal holiya ko capanɗe jeetati te makka ko capanɗe joyi jeego te ummul mahar ko capanɗe joyi ɗiɗi saada ko capanɗe joyi zaleha ko capanɗe rayuk ko capanɗe tati to tamshakat kiat albakra ko capantati rasul khayr ko nogas jeetati gaata teyduma ko nogas joyi razi ko sappo e goo aknatir ko sappo zemmeyta ko capanɗe jeetati maham ajirba ko capanɗe joyi to diwan al hawdul garbi tentan aynu salama ko capannayyi ɗiɗi dafa ko capantate joyi riyad ko capantate tati zamzam ko nogas to kubonni madgogo ko sappo fullani e ko nayi darul ula ko nogas joyi mbeyket lahbash ko nogas joyi tan hamad ko sappo e joyi to ayyun aliga idew ali ko sappo e joyi almadub ko sappo e ɗiɗi buma isa ko sappo e ɗiɗi qassara ko sappo to tawil nailiat ko sappo e joyi bagdad ko sappo e ɗiɗi albeyda ko sappo tawil ko nayi ashkata ko capantati tanaha ko nogas hayu salama ko sappo e jeeɗiɗi li gaza ko sappo e ɗiɗi fara ahal ahmed ko sappo e ɗiɗi to kankosa tafra budra ko jeetati hamed ko jeegom azwara ko jeegom tafra credid ko joyi modi malal ko nayi to barkewol lobhayre ko sappo e goo lawaysi ko joyi anayima ko sappo to diwan gorgol mbut tagu talla ko jeenayi kay hayɗi ko ɗiɗi to ligsayba miftahal khayr ko joyi to kumbu ko capantati sange ko nogasi joyi jankara ko sappo e joyi daral beeda ko sappo a joni koye diwan gorgol gonɗen jorol ko sappo waali ko jeetati maqama numa ko jeeɗiɗi taga ko jeegom tulel ko joyi beylugge ko joyi mbargu ko joyi daw ko joyi maqama ko nayi arkeka yalaw goo ko sappo e ɗiɗi alvara ko sappo e ɗiɗi ha joni koye diwan barakna to babaɓe abdallah jeeri ko tati sabballa ko ɗiɗi babaɓe ko goo jehen to diwan gidimaka jogunturo ko capanɗe jeegom digoni ko capanɗe nayi e jeeɗiɗi boota woni turol ko capanɗe nayi joyi jagili ko capanɗe nayi joyi sabu sire capannayyi joyi lam bagdad ko capanɗe nayi joyi masgul ko capannayyi ɗiɗi butanda ko capanɗe nayi taskara ko capanɗe nayi sabbu ko capanɗe nayi sabbu fulɓe ko capanɗe nayi gujewol gooɓijo ko capantate joyi guray ko capantate joyi meden laklalo ko capantate joyi boruje ko capantate joyi muslim ɗimmo ko capantate nayi feytas ko capantate ɗiɗi ammaga ehel mohtar capantate goo kaabu ko capantati warata eblen capantati kaliñoro capantati bagdad ehel alayat nogas jeeɗiɗi sénégal fulɓe nogas jeegom sénégal arabi nogas jeegom ehel isa baba nogas joyi hasi nakhla nogas joyi meden buubu nogas tati bul hayya nogas ɗiɗi wadannaje nogas goo jedida nogas goo mbaalu centre nogas sulku nogas ammaga bulhayya min metruj nogas mbaalu dar naim nogas kittan nogas keleyla sappo jeenayi warta ehel lafdil sappo joyi tablanka sappo joyi tagu talla nogas jeeɗiɗi gullurama tadresa nogas ɗiɗi wompu nogas helberiga nogas diyala sappo joyi bugirbe sappo joyi nakhayle gooɓijo sappo goo jegi al asba ko min metruj sappo wompu hasli mbayda ko min metruj sappo ahel el arkika ko min metruj sappo ar ko jeenayi tabbala tataɓijo ko jeeɗiɗi ajar soninke ko jeeɗiɗi digoni amarno ko joyi ajar hel ali ko joyi
Seydi Babi capantati joyi milimet, Hamdallah capantati, Mbexeera Tumbu nogas jeegom, Kinim Kummu jeetati, Diyala jeetati, Ngele Ba Soninke ko jeetati, Tashot ko jeetati, Hel Yarba ko jeeɗiɗi, Hasi Shegar ko jeegom, Sehil Babi Ajar Hel Salum milimetruji nayi, Dangarimu milimetruji nayi, Turiyemme milimetruji nayi, Hasila Atash milimetruji nayi, Artuma milimetruji nayi, Wullum Bonni Debay milimetruji tati, Cenel Jubbay milimetruji ɗiɗi, Hasi Sidi milimetruji ɗiɗi, Bulli sappo e tati milimet, Tektake Centre ko milimetruji jeetati, Tektake Samba Nguma jeetati, Mutaallaq Debaya milimetruji jeeɗiɗi, Bu Anza ko jeeɗiɗi, Kali Ñoro ko jeegom, Wul Jiddu Ahal Khay nayi, Wulyenje ko tati, Njew ko milimetruji tati. Ko ɗiɗo toɓoji e milimetruji garanno en to bange ɓeto weeyo kam e toɓoji e nder nogase nayi waktuji jawtuɗɗi. Ɗum noon eɗen mbiya tan ndungu jumel ala gaño yo taw ko belɗam toɓi, yo Allah hokken toɓo e ndungu jottiɗo. Mama Samba Diallo jarama. Cektortoɗen habaruji men international ko toon to Benin, ɗum noon tumnade agence biyeteɗo APA News ko haali hono kanko jimowo debbo America gandaɗo biyeteɗo Ciara en wayno o heeɓi ka en nationalité toon to Benin. Ɗum noon ko programme mo kamɓe Benin e leyɗele won Afrique eɓe ƴefti oɗo dumno fof, ɗum noon pour wiide wonde ko kala ɓeɗo ɓale ɓe ittunoɓe Afrique nawa toon to Amérique tawde ne mbawi andude holto taniraɓe men gummi, kadi hol laaɓi ɗi ndewi taw tan gummi koye Afrique mo mbiyata subsaharienne. So tawi jomum dañano taw nationalité ɗo goto e leyɗele Afrique goɗɗe ene wawi ɗaɓɓude dañde nationalité toon to Benin. Donc oɗo debbo biyeteɗo Ciara ene wani kanko hoore makko dañi aset ɓennuɗo ɗum noon ko toon to Cotonou. No mbiɗen ni oɗo programme fof ko kamɓe ɓen ƴeftude pour wallude diaspora ɓaleɓe wonɓe toon to caggal leydi, surtout ka to Amérique, pour beele ne mbawa kañum koye men ɗaɓɓude wontude citoyen ji, kadi so tawi ne mbawi kañum hoore mum andude askoji men to goni. Ha hande ko APA News haali ene wayno ko Benin fuɗɗima guila hitande 1990. Ɗum noon ene wayno ko kañum hoore mum waɗino conférence international pour ƴewde holto yimɓe ittaɓe toon to Benin walla ittaɓe toon to Afrique subsaharienne holno ndewiri e laaɗe, holno nawiri, holno jeeyira. Donc ene wayno ko kadi kamɓe Benin ɓe mbawi kadi wiide ko gonga e oɗon sahaa nde ɗum waɗata nde yimɓe wonnoɓe toon koɓe wiyete laamɓe ɓe kañumen ballodiranno e tubakoɓe pour yeyde won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kalfuno. Donc ene wayno oɗon sahaa kamɓe ɓeɗon laaminoɓe ɓe mbawi nangude yimɓe hewɓe taw ko koreji mabɓe ɓaleɓe yeyde ɗumen to yimɓe portugais tubakoɓe jeenoɓe Portugal wonnoɓe toon, jeenoɓe France wonno toon e jeenoɓe kadi Angleterre wonnoɓe toon. Ko ɗum waɗi kanko gonɗo nden président kono biyeteɗo Mathieu Kérékou e nder hitande 1990 taw mo yilli toon to Amérique o yeehi toon to wuuro wiyeten Baltimore. O wawi ɗum noon ko église wonno, o wawi kanko hoore makko yafanade yimɓe wonnoɓe toon ɓe. Ɗum noon ko sibabunde gueɗe ɗe ganduɗa ene siftorte gueɗe musɗe taw ko kay kamɓe Afrique naaɓe laaminoɓe ko kamɓe balluno ha ɓeɗo yimɓe foof oɗon saaha jeeya to tubakoɓe pour taccinede toon to Afrique. Donc ene hiisa e nder oɗon saaha ko kamɓe ɗeɗo leyɗele Europe ɓe mbawi nawde ken wona million e feccere ɓalejo ittuɗe men toon to leyɗele Afrique, surtout leyɗele ɗe ganduɗa ene jogui tufɗe men taw koye gueeƴi. ɗum noon surtout Benin ne jeeya hen, Dakar ne jeeya hen. Kanko Ciara to caggal oɗon cérémonie kanko hoore makko yeehi to ndeɗon tufde nde ganduɗa ene waɗi ko damal mbiyata ɗum ko damal hankkadi sa naati toon a ruttitako donc jonleɗa tan koye bato. Donc e wiide mabɓe kadi donc ha hande nder article haali tan million e feccere neɗɗo guittaɗo toon to ɗeɗe leyɗel Afrique. Ɗum noon tan guitta koye nokku biyeteɗo Bight of Benin. Oɗon nokku e oɗo saha ka ene rendini Benin, ene rendini Togo, ene rendini kadi won banggue Nigéria. Donc ɓeɗo yimɓe fof nawa toon to Amérique. Ko ruttita tan oɗo article ene wayno ko kanko Ciara o jimowo Amérique najo ene wayno kanko hoore makko o wawi hebde nationalité toon to Benin. Ɗum noon tumnede oɗo programme mo kamɓe Benin ɓe ƴefti oɗo saha joni pour wallude diaspora Amérique, diaspora ɓaleɓe wonɓe toon to Amérique e wonɓe toon to leyɗele goɗɗe ɗo ɓaleɓe nawete artude e guendi mumen. bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare, habaruji meɗen e ɗemgal Pulaar hannde oɗo ñalawma talata 29 lewru juillet hitande 2025 gasi ha laaɓi. Yen mbaala jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi men garton jarama.